السلام عليكم بندرابي دانتال سنة تلمينا من جورام سلني بندرابي فوف بروفيسور مالك ورنغو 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 ينغو ويني دون كوا ورنغو كنينغو ويني هندر اندر ازيبت نغو ويني كوا السلام عليكم دانتال سنة تلمينا من جورام سلني بندرابي فوف يجي وادي دوم دوما ايدنتيفي كوا ورنغو جينو ما هولو ريك نغو واي هندر ازيبت كوا وين أدوا سيه جمعة وبندون يا جارم سيه دمدو فتو دمدو ساتلتو والله دمدو ايه اوكي مفامي ممكن بدواي دوم ودني سوما دي رشاش سرهم بدواي جيم دني بدواي ارديني هم يهي جمعة هي مدونينا كونو نون كو فيزيكو وان وني دمدو تاو كو جوم تاني وني مصر تان يحتون تاو كدي حالو ممكن ودي سيادم فاقو فاسكو وان قدي وانا نتلو فواي دوم فام بكتي donc dum wadi mi somi utiliser dum do wiata kadi mbadandi kam wuro ngo nan do ne misra juma on e wodi ça c'est sûr somi jeewi dum do kadi mi rewi par sakli tam do wawi jimde maggo ha mi jima e juma o ga dum fo ne wawi hunde wawde wonde inshallah mbadandi c'est solution la mbed jogani ko yo dum na sal jarama jazakallahu khairan merci beaucoup ay merci jaram e professeur malik assalamu alaykum juram somi bandrabe ko ay batta ko non wax deug yalla ni wadi fay trop deug yalla parce que min dum don mi nananta ni be hin bi imam malik halandum dum dananano imam malik halandum mais min kam ko hande kemmi hen seeda hande dal budum hen fedditaade kadi aussi e gandal vraiment ni jemi dum do rek après jami dum do direct jeewoy ma fero tawmi ko non joni mbede nanima hono andira ko dum ibrahima odo haali dum hon dum andira quoi hono andira ko ibrahima odo haali hala ko hon dum andira assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh seddo abu bakri bi salmina ma jippi mo do hedde 17h39 dawal 038 donc pour poser une question bon mi leli dum yide seedo re jaggi ni waram ay kanjum ko recherche non an andi dum yidda yaade ko neddo bado war recherche o kanjum andi do yidi yaade holko jiloto e ko jilodda ko non ko dum tan jilodda non ko wadde recherche e dum do reunir les éléments bon mi wawa wiide mbede totta tan méthode parce que do ndewarmi walla do ndewarmi parce que do ndewarmi do ne heewi laabi wonno jahata donc ha yidi ha boye ngara banki goddo jiya donc ko recherche tan kono kam holko woni halaka fawi koy sen kedima ojo sa hettondima ojo no feewi il faut kadi ko neddo hettindo bon goy de jogi probleme ojoji di no di jipporto do ni woni filmoji di ari kewi ha burti seeda mo jartan ko hedde didi wala tati nane di ngrangal woppe ha yimbe jewta hen no feewi kono tan ojoji ni jippo tan sa fawi min gadda soufi en ko be tan kala dum don hay hunde en pamata parce que en ni jora ko yanga donc ça me crée de problème to bangé famu donc min ko madmi cibler ko tan ko jinmi halde ko tan ko en kuccatmi mi watta effort amé bangé goddi mede tardino horamé woné tan hunde ni jippo tan mi andala ya bo tan yimbe ngone dum do tan kadi dum do goddu mara dum do fetti kay dara pam tan donc dingira ngal de bo wadé non won reet luji kam gondi do adi kada hunde yugudno feewi do joni ce sum dum do sa jeewi dum do video ma taw hen ne windi dum do kadi waji kala woto no o mo wiya ala dum do imam malik rahimahullah o mo hala wi imam malik wi man tasawwafa wa lam yatafaqah faqad tazandaq wa man tafaqah wa lam yatasawwaf ande faqad tafassaqa dido haluji joni ko kanko addi dum ton e der video nder video dum do kadi do wonde cerno madane do dum kalde mi non koy go kalo do non jono dum do ko hala wondo hala ka wondo ko farta wonde e quelque part do farta wonde do en mi jippinani ma don no wietno kadi dowto anandi un lien sur lequel ne hala no wietno kadi ko fate dum do kadi islam web so tawi a yihi a rutti may dum dum he ma taw ton anandi hala ka nan ton donc ko ton tawmi e la source bindudo dum do kadi goldo kongol holmo iwe dum jonnon il faut faire des recherches pour ganda woli won
ganda Malik biado ganda kanko biado ganda holno be baaji des trucs comme ça j'ai fait des comparaisons ça demande beaucoup de temps donc ne namdi wadde recherche parce que ma halde hunde il faut ko bada préparation donc jangino wona reto tan da halde ni tam gratuitement ça da halde hunde yoto wada ada wadi préparer dum do kadi ko jidda halde ko donc pewna dum ha fewa ça fewni dum ha jetti tous les éléments di jidda halde di ne gara non kalda yimbe. Donc c'est ma méthode min ko ni jaremi janginobe fof ni mbada so c'est tout donc ko dum tan won don donc do joni mi de mbadmi dum kadi recherche joni be de yilo mi de andi dum gittunon adan do ha jitu ko dum do mbadmi ko do joni mi ari do joni kadi goddo ni wi'e dum kadi inde makko nan don donc je vais chercher le nom. Et quand je cherche le nom là après yewen ga o do gaddudo dum e defte mum parce que mo windi hen Goodreads, c'est-à-dire on doit dire bindi, moi je vois quelque chose comme ça. Donc c'est en anglais oui. Donc on me vient dans most, on me vient dans d'aller, on doit faire une bosse book, c'est tout deftemako de non, mais le kanko windi wala wonto itti wala dum ni kanko mulani hore mako defte. En tout cas ko deftemako yet. Et kongol gol nan don man ta so wasa dum do wala dum do ta dum do etc. Mais di di andude o do biido biyo do deftambe. Je vais faire une recherche de beau, il faut que je me rende compte, donc je cherche son nom. Je vais chercher son nom, par exemple, au site mon nom, je vais chercher son nom. Et j'ai fait une recherche. Si on va dire recherche, on dirait que soit il est identifié dans le cas des réseaux sociaux, ou alors il n'est pas identifié. Soit identifié, il faut qu'on aime dans les règles. Sa feliti kama da halda yimbe wala da yaltina woni gede woni halal wuji yoto si mi jili ma man ngandi huli am en ngandi do jeta kono wodo be sikki ko misra naaji kanko e hore makko donc firti musra ne heewi suufi yanko donc sa di don ma taw don hedde lesdo deftere water ni wi'e qawaidu sufiya qawaidu firti ko dum do kadi qawarde qawarde firti ko dum do kadi qawaidu firti ko dum do kadi de regle anan de di sufism ne wayata ko dum deftere wala ko non en tout cas sa gi dum kam ko de fetti ko karaw do joni ko bandi soufian ka dal hono yarata donc ne wayata ko deftere windata de ko defte faabe soutu soufian ko kon nan don yide Mohamed Zawraq wala quelque chose comme ça nan don inde de joni non je peux récupérer le nom et je fais une recherche mi espero a yitu dem kanko holi kanko voilà odo joni windi deftere de ko qawaidu soufia ngandi ha joni ko nde manni recherche nde kadi jini kadi goddo wala o do fisti ko addi hala dum do mbiya ka dum do kadi ko hala dum do ummi ko Imam Malik ay donc soufiyanke sene itta deftere ko deftere soufiyanke sunniyanke sene itta itta ko deftere sunniyanko ko ni tan way parce que dineji didi njahoji woy gor fo yar ko hajum wadi e kambe fo kadi be noddi soto ko l'islam donc ko sey be noddi soto l'islam soufiyanke interesse dum ko faati soufisme o faire ko soufiyankobe ko tono jeewete o do joni biyeteedo mo jili mi do joni donc mo andira dum do kadi Zarouk donc nyanda ko Zarouk ko nyanda ko Zarouk ko kanko kam badmi recherche lorsque j'ai fait je l'ai trouvé do joni par exemple kanko jibina ko dum do kadi si on dit juin cela veut dire qu'on est boy. Donc le 7 juin 1442 au Djibina. Au le jour hay Cheikh Tidiane kanko hecci dum. Voilà, au Djibina ko Maroc. Et wa date de décès au sanki ko dum do 1493 dum do tadi nokku holton Miss Ratami anda e de ko dum woni ko windi don Libi. Voilà, au sanki ko Libi. Donc au le joni sa jeewi ketto les arab to anende Ahmed Zarouk bibi donc Ahmed Zarouk ko nako Zarouk voilà donc son nom est là je l'ai retrouvé voilà il est né il est dum do hijra o dum do jibi dum do kadi nan don winda Ahmed ben Ahmed ben Mohamed ben Isa etc burdo andirede dum do kadi bi ma'ruf arande bi Zarouk voilà nan don winda 800 ane de 46 ko na de kala ande o sanki aben bindi don fiqi ndu faqih ane de maliki donc ko fiq maliko di goto ay do joni o do joni addiko malik
odo joni hay kanko buri wonde intéressant mo gaddumden adana o to tengo misra kanyum ni noddi tato ko malik addi ko hala malik kono odo joni wiyata dum do joni reko fiqo malik pourtant won addi hala ka kanko woni gaddudo hala gonko doka donc sa jeewi nan don c'est bien écrit là bas anande o mon windi don o min qawlihi qawli malik rahimahullah ande manta sa mundo sawafa walam yatafaqah faqat tazandaq dum woni ko kalmi do joni ko donc mi yewi to en dowto mi yi inde makko bon mi yi inde makko hori kanko pour le chercher j'ai fait une recherche et je l'ai trouvé et donc be ande hol yonta mo jibina donc hol ko be nangirimo ko faqih malik donc fiqh malik dum ni donc fiqh malik hori te so tawi ayi to malik ala do diata dum do hala makko ay defte malik ala dum problème voilà donc yimɓe joganaki ɗum ɗo so tawi en ƴeewi kanko o windi ko deftere ne wiye les règles anandi ɗi suufi woni qawaidi suufi ko oɗo windi deftere ɗum ɗo kadi ko suufihanko woni ɗo voilà so tawi kamɓe joni ɓe duttima e deftere oɗo anan de ne haali ka ɗon haala ɓaade ɓe ƴetti deftere nde ɓe janggi ɗum ɓe mbiya noon ɓe mbiya wonde imam malik wini kono noon a fotano wiide imam malik wini par ce que so a wi imam malik wini ne wawi tawa mo binduɗo deftere ko penoro voilà en ce moment-là tu y auras des problèmes sorte non jaggirme wodo ni joni donc odo kadi hecci kadi odo voilà kanko de itti koy deftere goddo ifti deftere ainsi de suite ko dum do woni jangde ko wawde wadde remonter le circuit ha jettoda exactement do hala ka fudi do e ba ganda holdo dum fudi joni non baade hala ka wiya ko imam malik bi non imam malik ne andane wuri ne andi sanki voilà yibe ngandi dum baade ne gandi ƴeewen oɗo joni imam malik joni sanki oɗo joni jibina binduɗo oɗo deftere mouhammad zarwa ko o jibina ko ɗum ɗo 7 juin anande 1442 marok donko marake voilà imam malik ko makka ɗum ɗo woni ko madina ubba ko madina toon sanki donc holto wawata ɗum ninde daawal gongal hakkude mabɓe ngal fota wonde tan ko ɗum ɗo ko o janggi koye defte joni noon sa jangge deftere noon ɓuri moƴƴude ko deftere nde ƴettuɗa nde mbiya wonde mi yiye nde ɗo deftere mbasa wiide imam malik wi kono sa ƴeewi ɗo kanko joni o wi ko imam malik wi ay o min hu qawlu anande malik rahimahullah ay joni sa jangi nge ɗo deftere tan annene aɗa wawi yiide imam malik wi donc a naate erreur mabɓe donc holko poɗɗa ƴewde ko imam mali ko holno waadi e gadiɗo o won woni darsam gadano o mbiɗemi addi bindi nanto ko toon jiimi anan de gadiɗo haalde konngol ngol o donc te ko misranajo donc joni ko maroknajo ƴette misranajo voilà oɗo joni mo kalmi ɗo joni o donc sen ƴeewi joni hakkunde makko e malik en gaddino to ɗum ɗo malik nde sanki ko mbi sikki ko apparemment ko 7 juin nde li donc on va voir qu' est ce que ça va donner voilà eyyi ɗum ɗo kadi ede wadde recherche mum on ɗo gadimi rewde koye document gonɗo dow o on document gonɗo dow mo gaddunomi ko toon ƴeewmi gandumi waaji o donc je suis venu pour le chercher et j'ai trouvé anan de ɗum ɗo ko ɗum ɗo kadi mila ɗum ɗo jibinande makko ko ɗum ɗo donc noon ɗon haala kadi ɗum ɗo kadi tarih ɗum ɗo kadi nde o sanki nde donc somi jiiɗi wadde comparé zarwaha oga mo gaddumi o e kanko oɗo taw wona hakkunde makko e ɗum ɗo donc sen duttima to imam malik satti sanki ko ɗon ɗo taw fergo ne yaara anan de duuɓi temedde jeeɗiɗi anan de duuɓi temedde jeeɗiɗi de somi jumani e capanɗe jeenayyi e somi jumani de attends je vais revoir ça donc 1795 je pense somi jumani eyyi hamma arta hen dal ɓuuri fiirde donc pour que il faut que mi remonte pour regarder imam malik nan ɗon winda anan de sanki ko ɗum ɗo kadi le 7 juin anan de 795 ayi ɗo joni 7 juin 795 mbeɗen addi ɗon imam malik nan ɗon mbiɗen windi ɗon donc jibina ko vers de 700 tawi ɗum ɗo kadi jibinande isa ne yaray ɗum ɗo duuɓi temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi capanɗe duuɓi temedde jeeɗiɗi e sappo e goho o sanki ko ɗum ɗo le 7 juin anan de 795 donc oɗo binduɗo ga enne biɗo imam malik haali kadi mbeɗa wawi wadde comparé hakkunde nde imam malik sanki ha kanko nde o jibina donc eɗen mbawi ɗum joni calculde voilà sen calcule ɗum ganden exactement anan de holno fotata firti ko oɗo joni o gadduɗo no wiyatano kadi kaɗo haala anan de e haala imam malik c'est le même parole no oɗo haali no wiyatano kadi gonduɗon e ceerno madane o kañumne ko ɗum haali
rifti tan koye weɗe andi wonɗo ƴeewi deftere mum tan janggi joni noon yimɓe fof ɗo hankkadi ha laakara tan yimɓe goni koye erreur donc gonɗen ɗo ko 19h ɗum ɗo 44 yimɓe goni hankkadi koye erreur kaari ƴettae nde ɗo deftere wadde so tawi aɗa haala poɗɗa ko ruttude e deftere ɗum ɗo binduɗo deftere nde mbiya ko ɗo ƴettumi saɗi ɗ foftinde hoore ma ɗon kam ay goto wawa fennudema par ce que aɗa wawi ruttude nde ɗo deftere mbiya ko ɗo tawmi on noon kadi holmo ƴetti wona sanad kono ɓaade hankkadi eɗen jogui ko wiyete la chronologie du temps donc on peut à partir de là mbeɗa wawi hankkadi andude oɗo mo kalatmi min o mo kalmi min mbimi ko misranajo o ɗo mbanmi darsam ɗo e oɗo battidiɗo haala e makko ne addi kadi même haala anende en jiɗum ɗo wi eɗen gandi no wiyete en kaali inde makko sa ƴeewi hakkunde mabɓe anande ma won duuɓi temedde jeegom e capanɗe nayi e jeeɗiɗi duuɓi temedde jeegom e capanɗe nayi e jeeɗiɗi wona ɗum ɗo imam malik e oɗo e o mo kalami ɗo mo battinimi haal ɗo ma won duuɓi temedde jeegom e capanɗe nayi e jeeɗiɗi voilà ɗum ko une façon de montrer qu'on peut faire une démonstration ɗo ko scientifique wona ɗum ɗo hay goto a yeddemi par ce que mbeɗa jogui document ji ɗum duttimi mbeɗa wawi hollude holto ndegumi ha jettimi ɗo donc ko ɗum ɗo woni la différence voilà donc question ma o mi junnima hen no fewi par ce que mbiɗa komi waɗane démontré donc pour te faire une démonstration il faut ko holluma à peu près aɗa nde no ɗum forte yarude pour mbawa famde ɗo gonɗen ko 19h46 aɗa nde gonɗen ko mardi 27 aɗa nde e décembre 2023 donc ɗum ɗo joni il faut ko ndendinen ɗum kadi deuxième fois aɗa nde pour donner une réponse à ko kalɗa ɗo ko par ce que ma naftu yimɓe inchallah